Jam waali mon, banndiraaɓe fulɓe, on calminaama, banndiraaɓe on fof, min salminaama. Hannde njiɗmi sifanaade on ko application biyeteeɗo Telegram. Eɗen nganndi eɗen kuutoro Telegram no feewi, hono no WhatsApp ni kadi. Eɗen kuutoro ɗee ɗoo geɗe ɗiɗi fof no feewi, kono hannde noon teeŋti ko e Telegram. Eyi, application gooto ne toon, on noon o gollirta tan kono Telegram ni, fedde ma Telegram nde walla groupe aji maaɗa Telegram ɗi fof ina mbaawi arde heen. Eyi, kañum ko Telegram tan. Nden noon aɗa waawi ñoƴƴude heen junngo ma, piya heen junngo ma gootol tan, ina aɗa haala. So a gayni haala ma kadi memtagol ngol, wayaani no WhatsApp ni, tiiwoɗa haa ngayna haalde ne, ngitta heen junngo ma, alaa. Kanko ko a fiyat heen junngo ma gootol tan, woni ngoppa yaha. A fiyan heen junngo ma gootol, waɗa enregistré haa ngayna, kadi piita heen junngo ma, woni yaha. Application o ko on woni mo coynoɗen dow ɗo, ndaaram oɗo application ɗo, mo joofimi ɗo o. Eyi, woni, jooni noon mi holla on holno kuutortoɗon application o. En naatan e nder heen. Ko yiɗi fuu taw yahan to Play Store, ko meere meere, o yoɓetaake. A waɗan mo téléchargé, so a waɗi tan, Zsa, Zsa o moni ko kanko woni mo coynoɗon ɗo o. A waɗi Zsa to télé, ɗo Play Store, a waɗan mo téléchargé, bo, c'est pas payant, c'est gratuit, kamɓe mbi gratuit. Ok, ko wona ɗum ko, mi naata ɗo, mi holla on holno neɗɗo neldirta message. So a naati message to tan, oɗon ndaara ɗo vocal ɗo, neɗɗo foti tiigaade ɗo nani, neɗɗo foti tiigaade ɗo ndaara. So a tiigoriima ndaani aɗa haala, e kannar nana dow ɗo. Moni mi oppa, mi holla on holno mbatta. So a tiigiima vocal ngal, a yi kannar o, coka e kannar he. Ngitta heen junngo ma, keddoɗaa aɗa haala. No kaaldata ni, ɗo ina marka ko kaalata ko. On njiya ne diwa, ga o, ga o nana diwa, boɗewol ngol woni koye waɗde enregistré ko kaalata ko. Jooni noon, kaala haa ngayna, so a gayni haala ma, a gayni tan, piita, so a welaama piya boɗeejo o, so a welaama kadi mbaɗa envoyé. Jooni noon ko so a yiɗi waɗde noon, tiigirɗe mi, so a tiigoriima ndaani tan, logga e kannar he, keddoɗaa aɗa haala, a yiɗi diwata ɗo, woni koye haalde. So a haali a gayni, ñoƴƴa ngel ɗo, woni waɗa envoyé. Voilà. Ndaara, c'est très simple, c'est très simple. So a ñoƴƴi ɗo tan, yahat. Voilà, so a waɗiri ndaani, e vocal ma o, ko e enregistrement waɗata. Ɗum ɗon ko no ngoowirɗen ni, ngoppan heen junngo men haa ngaynan haalde. Mais a dasan mo tan o abbo kannar o, o soko ɗo, keddoɗaa aɗa haala haala maaɗa. So a gayni tan, ñoƴƴa rouge ɗo, loggunoɗaa ɗo, o loggito. Ewa, woni message ma fuɗɗo yaade. Voilà. Sifanaade heen banndiraaɓe ɓe, so njehi toon to Play Store tan, walla njehon Google hoore muɗum, mbaɗon APK. So mbinndi Zsa Messenger tan, on keɓan on application. Kanko woni baawɗo waɗde enregistré automatique, tawa kadi aldaa e caɗeele. Nden noon, banndiraaɓe, on calminaama no feewi, on njuuraama. Caggal jooni, so Geno ñaawi kadi, ma en ngaroy heen e détail, ma on taw noon lien de téléchargement o e description heen. Mbaɗon téléchargé, on njaaraama, banndiraaɓe tedduɓe.